Assalamu alaikum wa rahmatullah weltare tv andu dinema fedde men fedde hebe sudabe afrique jam wala mon banda men jam wete modon jam nyalle mon jam hire won hen chalmini injuri mo chairman charna abdullah sar gido fulbe chalmini chairman charna abdul chairman charno modo galiba gorfo ndolam jabiri ko non jibudi weltare bibe fulbe abubakri hamidu en charmini chairman chair Omar Sambasi chairman chair Ibrahim Sayru Khan charmini gidi le ñol gidi fulbe kala takar baba Sambaso en charmini Mawda Abdul Bokur ko nonne wandira me roobe teddube wonbe weltare bibbe fulbe e wandira me dem worbe teddube wonbe weltare bibbe fulbe onon kala e baadi kuuba eyo bandamen ha joni ko musiddo mon Amadou Ngatamare ba ati hande yewtide men yewtere men de innirden cocol garren cocol gal men hande ko ni sifori bandamen wala yewtere men hande ko ni sifori eden nayro hande o do bandiraado debbo e diwdudo e o do galle oɗo bandiraɗo debbo e diwɗuɗo e nawɗo endam oɗo bandiraɗo debbo e diwɗuɗo e ngalɗo leegal oɗo bandiraɗo debbo e diwɗuɗo e ngoɗo wuuro e weltare bibɓe fulɓe e teskuya men e hande e bani meɗen debbo hande so diwɗi eɗen jogi waawɓe jogade mo e te ko debbo mo ganduɗa hoore ma omo timmi boom e surga ni taw ko surga e humtanamo wona debbo muɗum gadana omo timmi ɗum e omo timmi ɗum ha ɓurti mi haalani kay halla wadde mo ɗiɗo ɓel walla wadde mo tata ɗum e kono teskuyam hen e kewɗen ko welsidade mo e tawde Samba naatino hen tan e Demba wiya kañum natta hen e Hammadi wiya kañum ne natata hen e weltare ɓiɓɓe fulɓe e namdal faade mon e fulɓe joom hakkillaji en holko waɗata ɗum aɗa yiya aɗa yiɗi saaha an gorko o ni aɗa yiɗi kono donka hen nadde weltare ɓiɓɓe fulɓe holko waɗata ɗum debbo ene yiɗi weltare ɓiɓɓe fulɓe holko waɗata ɗum namdal faade moon te ko bani men debbo weltare ɓiɓɓe fulɓe belsinoɗen ɗum weltare ɓiɓɓe fulɓe e namdal faade moon e ha juuta heewi ni ko so yeehi ha haaɓi ko ummade alo ko ummade ɗon e wuuro he faya bamako tawoy toon mawnum debbo walla tawoy toon mawnum gorko ko toon heewi dañde gorko walla ummo e fuutaji he faya noksot ko toon heewi e dañde gorko
walla umoye futaji he fayani Dakar ko tawton mon gorko walla ni taw ko min debbo resa ton walla taw ko mon debbo ko ton tibi heewi dange gor e taw ara woppi e wuro ngo be gannanda hore ma fodbe jogade mo holko wadat dum e mbele hadata joom en humtande joomu ko mbele ko mawni kinare e woni don weltare bibi fulbe namde paade modde e walla ko famdinde hore mudu wadat dum kencaw macc weltare bibi fulbe e teskuyaji meden yaha ton e dido capitaluji do sammo ari dendi en e heewi ni danje gorko wada sahani danye ni gorko mo ganduda won hay hinde mudu weltare bibi ful sabu mudu boyde jodade weltare bibi ful de wonno debbo ko marse won hay hinde mudu caggal dum tinendum e non fonnobe resde mo e njodono odon bada dum ciftike weltare bibi fulbe e ko do tigi woni namdal ngam